Assalamu alaikum yeboɓe windere TV kala to mbawɗon wonde e wonede, mi salmini on caggal terminal noon ko yettude Allah e julde annabi sallallahu taala wa sallam e yettude jinnaɓe men. En garti hande gam yettude bandiraɓe e jewteɗe mbaɗonɗen e kala saha, woni wasiyade ko ganduɗa ko bonnata dewgal. Eɗen gandi en garino e ko bonnata dewle rewɓe hande ɓe, kono hande jiɗen artude ko bonnata dewle ɓe ganduɗa hoore ma taw saboto ɗum ko worɓe ɓe. Saabu hande eɗen teskiti walla mbiyen ni eɗen guuri ko way noon, walla won guurɓe ko way noon ko fati e ganduɗa hoore ma ko worɓe ɓe ganduɗa ene kiisi no feewi. Hiisde nde noon eɗen gandi so ɓooyi tan woda ko bonni hakkunde ma e jom suudu ma. Nde won noon neɗɗo ko neɗɗo tan wawa diwde neɗɗo, kadi debbo ko debbo tan. Debbo ne famɗi doole, debbo ene foti yurmede, debbo ene foti walleede, debbo kadi ene foti ɓattede no feewi, ene foti yewtede e kala saha. Kono won worɓe ɓe ganduɗa hande mbawa wurdude e rewɓe mumen nde wonno ene kiisi no feewi. So tawi a itti debbo galle bamum, a addi ɗum e galle ma, wonko heewi ko ganduɗa an e hoore ma aɗa foti wallude ɗum. Nde wonno so tawi ko ñamda yerde tan nana galle bamum, won goɗɗum ko sohlata e ma ko an tan wawi rokkude ɗum ɗon. So tawi noon a addi debbo e nder galle ma, a ƴetti ɓoggol a haɓɓe e dande muɗum, susatama ni hay so tawi yiɗi ñagade mo hunde, susa huccude ma ñaago ma. Holko saabi ɗum? Saabu a hollani ɗum yeeso. Holko saabi ɗum? A addani ko ganduɗa omo susma ha komo wawi namdademo ko yiɗi namdademo ko. Eɗen gandi ɗum kadi ko caɗele. Nde won noon debbo aɗa foti ɓatta ɗum, aɗa foti yewtude ɗum, aɗa foti andude ko yiɗi, aɗa foti andude ko añi, aɗa foti joddade e muɗum ganda ko musɗum ko mettuɗum. Nde wonno ene wiye rewɓe won he ndeysan aɗa yiya ɗumen tan wiye gandumi de galle makko ene weeli, omo ñama omo yara, galle makko sa naati machallah. Yo yimɓe gandu noon ñamde e yarde wawa faynude debbo. Faynata debbo ko hakkille deƴƴo, faynata debbo ko ganduɗa hoore ma aɗa jogui mbelamma e nder galle ma. Kono so tawi aɗa ñama aɗa yara, a ala mbelamma e nder galle ma, joom galle ma toppitakoma. Eɗen gandi ɗum ko caɗele, ko caɗele worɓe. Won hen so tawi jalti sa wi o ko joom galle kaari, mbira wooro joom galle kaari dina moƴƴi, gandum omo fija omo jala omo salmina, konko ɗo mo weeli ƴiƴam ko ñaguiɗan foof omo rokkuma. Taw an mo goppuɗa nder galle ma wawa dañde ɗum e ma, debbo mo goppuɗa nder galle ma wawa dañde ɗum e ma. Ko purali tan ciptali tan an kuddi wonɓe ganduɗa ni ene jarani ɗumen fiide rewɓe mumen e dow bolle puude taw wona haydara. Debbo wona jawdi jogotoɗum, jogotoɗum ko pinal. Pinal jogui debbo, jogui debbo ko kadi ko ganduɗa hono jurum. Nde won noon hay so tawi en janggani eɗen gandi debbo kam foti tan ko yurmede. Hay ɓe ganduɗa hoore ma ko serembe meɗen ene kewi haalde, nden jurum ene hewno e worɓe ɓe. Sa yi neɗɗo ene restuma debbo tan ko jogade ma hoolare, jogede ma so tawi tottima ɓiyum aɗa jogue muɗum jurum. Ɓe mbi ko debbo yiɗata, ko gonga ko debbo yiɗata, kono gorko ko jurum wawi jogade debbo. Par ce que sa ala debbo ma jurum a wawaɗan ɗum, sa ala debbo ma jurum a wawa joddade mum, sa ala debbo ma jurum a wawa yettude muɗum ha ganda ko yiɗi e ko añi. Alay saago noon rewo worɓe ɓe jurumo rewɓe ɓe, gandon kadi wona ñamde e yerde tan joƴƴini debbo e nder galle. Ala wonko joƴƴini debbo e nder galle ko wona ñamde e yerde tan. Nde wonno sinno ko ñamde e yerde tan ma won mo jiɗa hande faya. Kono so tawi en mbi noon tan wonmo jiɗa hande ene ñamana yaro no mbimi nani ni, taw noon reedu ndu heewat tan, kono yaltata e makko. Sa yimo mbiya ijjam o de mi anda holko wondi. Ay debbo deƴƴo omo hakkille mum deeƴi, debbo toppitaɗo e nder galle oto namdo sa yi tan a andat. Ay ɓernde yiyande mo jiiɗa fof anda ɓernde mum oɗon ne dani. Kono so ɓernde ma yeydani kala mbiɗo e ma pat ene andi an oɗo hen gonduɗa tan koye mette, peut être que mbasa haalde. So tawi a haalat noon yaltata koye lahal yesso ma. So ɓernde welani tan yaltata koye yesso. Ɗum noon toppitiɗe rewɓe ɓe no feewi, moñu noon ɗumen. Saabu debbo ala doole, nde won noon debbo wawa tan ko caggal, te debbo wawa ardade mukk ko onon tan gardoto, onon ɓurmin hakkille, onon ɓurmin banggueji foof. Nde won noon kala ko neɗɗo jogui,
so tawi ina wonde joom galle muɗum jogal muɗum yaltata parce que ko gorko wo kañum waɗata dirigé ko gorko wo kañum konngol muɗum yahara e galle ɗum noon alay saago bandam yan worɓe ɓe mbatta hakkillaji e rewɓe ɓe no fewi toppoto ɗumen mballon ɗumen jurmoɗon ɗumen hay so tawi kane a waɗanan ɗum haydara haydara so tawi aɗa fijana ɗum aɗa jala ɗum andi ndar ma e boor ma ɗum tan ene yona ɗum kono so tawi aɗa jogi a fijanani ɗum a jalanani ɗum kala ko dañɗa ko caggal galle jeyi ɗum kadi ene adda mettere ɓernde ɗum noon bandiraɓe worɓe mbaɗa wassi on tinnoɗon e rewɓe ɓe jurmoɗon ɗumen mballon ɗumen debbo mo ganduɗa ko goppuɗo yummum woppi bammum woppi banawari mum rewɓe woppi miñiraɓe muɗum ummi e galle ummi e nokku muɗum ari tawma on kam mbaɗa sikki ko jurum tan foti wonde ɗon on yiyani bandiraɗo gorko yiyani kawiraɗo yiyani bammum yiyani yummum ko an tan yi mbaɗa sikki noon on aɗa on an tan foti wallude ɗum ko wona ɗum koko mbimi nani ko tan so tawi a addi debbo e nder galle no mbimi ni tan wona ñamdu e yardu tan jogui debbo debbo alay saago pijana ɗum jalana ɗum jewta ɗum anda ndeerma anda bool ma anda ko mbawɗa anda ko donkuɗa ay so tawi en ji tan dewle kewɗe ene jaara yesso ko wasde suudodirde nde ko yewtidde jomum andan ma kalda e muɗum jewta mbasa yewɗum saabu so tawi a yewi debbo ma tan jewiɗa ko hoore ma so tawi a yewi debbo ma tan kala ko mbawɗa addude yewta ko debbo ma ɗum noon mbaɗa wassiri onon bandiraɓam worɓe onon ɓe ganduɗa ko onon goni worɓe onon jogui rewɓe e nder galle tinnoɗon ballon rewɓeɓe no fewi saabu debbo ene famɗi doole debbo noon andi tan ko jurmiɗo ɗum andi tan ko juɗɗo ɗum so tawi a yurmima debbo tan debbo kañum ne ma andu an aɗa yurmi ɗum ma andu an aɗa yiɗi ɗum aɗa horsi ɗum kañum ne ma jogoye maɗa korsa jogoye ma e jurum ko ɗum min gaddano on bandiraɓe hono yewtere meɗon wassiyo hakkude resodirɓe ɗiɗi woni debbo e gorko taw ko ɗo noon e windere TV ɗum noon min dokkata on rendez-vous tan e yewtere wonde so allahu lamɗo o jaaɓi ko debbo mo hoore fonde thile ɓuuɓmi jaaɓi wonno allah jarama on jarama